Banndiraaɓe heɗooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa ñaagee, so tawii ngol woni laawol ma gadingol, no mbaɗta abonné chaîne he. Ko noon ne kadi, si ko jiɗɗo janngude defte walla Arab, aɗa waawi jokkondirde e on ɗo numéro WhatsApp peeñoowo ɗon. Ayo, ngarten haa jooni ke al mu'rabat. En njanngiino al mu'rab bil harakat. Hannde ngarten ke bil huruf. Ko waɗirte i'rab, ɗo waɗirte i'rab koye alkule. ثم شرع في بيان ما يعرب بالحروف الأربعة. Caggal nde o pari haalde ko faati ko waɗirte i'rab e harakatuuji, o naatani omo haala ko waɗirte i'rab e alkule. Tawa ɗen alkule ko al huruf al arba'a, alkule nayi. Fa qala, o wi: والذي يعرب بالحروف. Ay, ɗum ko waɗirte i'rab alkule, أربعة أنواع, ko mbaadiiji nayi. التثنية, ina woodi heen ko waɗirte i'rab ko bit tathniya. Tasniya en kaalin woni ko ngannduɗaa ko geɗe ɗiɗi. وجمع المذكر السالم. Ede jeyaa e geɗe mbaɗirteeɗe i'rab jam'u muzakkar salim. Tataɓo ko والأسماء الخمسة. Asma'ul khamsa en njanngiino ɗum, ko woni abuka, akhuka, ummuka. والأفعال الخمسة. E af'alul khamsa, ɗin en njanngiino ko he يفعلان، تفعلان، يفعلون، تفعلون، تفعلين. والذي يعرب بالحروف أربعة أنواع. Ko e nden ma huunde waɗirteende i'rab alkuɗe ko anwaa'uuji nayi, mbaadiiji nayi. وإعرابه, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko كما مر في قوله فالذي يعرب بالحركات. Hono mbaɗirɗen i'rab harakatuuji ɗi ni, huruf ne kañum woni ɗon waɗirte i'rab. والواو هنا للاستئناف. O waaw ɗo hannde ko listi'naf, fuɗɗitde haala ka. التثنية noon ko بدل من أربع. Ko badal marfu, marfu. Tasniya kanko ko badal arba, sabu arba tasniya naati heen, jam'u muzakkar salim naati heen, asma'ul khamsa naati heen, af'alul khamsa naati heen. Wadde gariiɗo wonata ko badal, keddiiɗo fof ko naatu ngonata. Walla wona atfu, aywa. وجمع معطوف على التثنية. O jam'u kañum ko معطوف على التثنية. والمعطوف على المرفوع مرفوع. Aywa, mudaf, kanko mudaf, المذكر مضاف إليه، وهو مجرور. السالم بالرفع، kañum ko نعت لجمع المذكر السالم. لجمع المذكر. المذكر mo ngannduɗaa ko السالم, wadde kanko ko نعت. ونعت المرفوع مرفوع. والأسماء kañum ne معطوف على التثنية. Ko waɗa atfe e tasniya. الخمسة kañum ne نعت للأسماء. Ko naat wonande الأسماء، الأسماء الخمسة. أو بدل. Walla ni mbiyama ko badal. Aywa. ومثلها, yeru mum ko الأفعال الخمسة. Aywa, to ko ginɗe joyi, ɗo ko fi'luuji joyi, الأفعال الخمسة. وهي, ɗin af'al woni يفعلان. يفعلان ko musanna. Kamɓe ɗiɗo ɓe eɓe mbaɗa, tawa ko muzakkar. تفعلان. Aywa, تفعلان. Ina waawi wonde mukhatab, ina waawi wonde ghaib. Aywa, غائبتان walla مخاطبان. تفعلان, onon ɗiɗo ɓe oɗon mbaɗa, walla kamɓe ɗiɗo ɓe, kamɓe rewɓe ɗiɗo ɓe eɓe mbaɗa. ويفعلون. E يفعلون kañum ne. Kamɓe worɓe ɓe mbaɗ, walla worɓe rewɓe ɓe mbaɗ. وتفعلون. تفعلون woni onon oɗon mbaɗa. وتفعلين. E تفعلين woni aan debbo mo kaaldata, aɗa hucciti e mum, mbiya أنت تفعلين. Ayi. Ɗiɗo ngoni af'aaluuji khamsa. فهذا, ɗum ɗo noon, c'est على سبيل الإجمال, ko yeeso tan, maanaam, تلخيص woni renndinde globalement. Ko faati af'aalul khamsa. Jooni mbaɗen e i'rab al musanna. ثم أخذ, caggal nde o paɗi haalde ما يعرب بالحركات والحروف, o naatini i'rabul musanna. Musanna holno waɗirte i'rab? Summa akhadha fi bayaniha ala sabili tafsil. Caggal o naatini kadi han kan e feññinde ɗum taw kay yeeso ɓurngo waɗeede détail, ɓurngo yaajnaade. Murattiban al awwala fal awwal. Omo ardini heen awwal. Aɗa mbiyno ko tasniya. Wadde ko musanna waɗirta ɗen. Dewo heen, dewo heen, dewo heen, dewo heen, rewe. Fa amma tasniya, ay tasniya fil alif. Kañum ene waɗire rafu alif. Wa tunsabu wa tukhfadu bil ya. Ene nasbire ya, ene jarire ya. Wadde musanna, so tawi ko fa'il, waɗirte rafu, alama rafu o ko alif. Eyo, so tawi noon ko maf'ul walla majrur, o jarrirte, o nasbirte ko ya. Fa amma al fa'u ɗo ko fa fasiha. Wa amma ko harfu shartin wa tafsir. At tasniya bi ma'ana al musanna, ay tasniya al musanna. Mubtada marfu'un bi dammati zahira, kanko mubtada mbaɗa rafu damma zahira. Fa turfa'u al fa'u waqi'atun fi jawabi amma. Fa o ari ɗo ko jaabtaade amma sharti o. Fa turfa'u kañum ko fi'l mudari'un mabniyun lil majhul. O turfa'u kañum fi'l mudari mahaaɗo e majjeede. Wa naibul fa'il damiru mustatir jawazan taqdiruhu hiya, ya'udu ala tasniya, o ruttete ko tasniya. Wal jumlatu noon min al fi'li wa naibil fa'il fi mahalli raf'i khabar mubtada. Jumla naibul fi'lu e naib fi'lu o fof ko ɗi ngoni ko e place raf'u mo ngannduɗaa ko woni khabar mubtada. Wal jumlatu ko min al mubtada wal khabar fi mahalli jazmi jawab amma, jawab shart wa huwa amma. Bil alif, kañum ko jarun wa majrur muta'alliqun bi turfa. Wa tunsabu al wawu, kañum ko harfu atfin, ko harfu atf. Tunsabu mo nasbire. Ayo, harfu atf. Tunsabu kañum ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa marfu'un, ko waɗa rafu damma. Wa naibul fa'il ko damir. Lomtiiɗo ɗon fa'il o ko damir mustatirun fi jawazin taqdiruhu hiya. Ya'udu aidan ala tasniya. Ayo, on ko naibul fa'il oɗo, damir o ruttete kay tasniya. Wa tukhfadu. Tukhfad i'rabuhu kadhalik. Hono mbaɗirɗa i'rab tunsabu, ko noon mbaɗirta i'rab tunsabu. Bil ya, kañum ne jarun majrur, muta'alliqun bi tunsab. Ay alal awla inda al basriyin wa yuqaddaru misluhu li tukhfad. Ay, sey ko muta'alliqun bi tunsab alal awla, maana ɗum ko inda al basriyin mbino. To en kaadin wonde mazhab nahwu waɗi mazhab basriyin e mazhab kufiyin. Kamɓe ɗiɓe sahaaji wonɗe ɓe denɗal, won kadi ɗo ɓe ceertata. Wa yuqaddar misluhu li tukhfad, wa muta'alliq bi tukhfad alal awla, ɗo ko inda al kufiyin. Wa yuqaddar misluhu li tunsab. Wa kadha yuqal fi ma ya'ti. Bi ma'na anna al qisma alladhi yu'rab bil huruf arba'a ashya. Eyi, ko yiɗi haalde ɗo ko tan woni, nden feccere nde ngannduɗaa ina nasbire alkule ko geɗe nayi. Al awwal, geɗe gadiwal ngal ko at tasniyatu, ko musanna, bi maana al musanna. Geɗe ɗiɗi, yimɓe ɗiɗi, walla kala fof ko ɓuri gooto timmaani tato, ɗum woni tasniya. Bi maana musanna. Min itlaqil masdar wa iradati ismil maf'ul. Eyi, tasniya, ma itlaqul masdar wa iradati ismil maf'ul. Wal musanna yurfa'u bil alif. Musanna kañum ene waɗire rafu alif. Nahu ko wayno jaa zaydaani. Zaydaaji ɗiɗi ɗi ngari. Wa i'rabu, sabu ɗum i'rab mbiyata ko jaa ko fi'lun maadin. Jaa kañum ko fi'l maadi. Wa zaydaani fa'ilun marfu'un bil alif. Zaydaani ɗo ko fa'il mo ngannduɗaa mbaɗa rafu alif. On ɗon alif noon niyabatan ani damma. O lomti ɗo ko damma. Li annahu musanna. Sabu kanko musanna. Wan nun, nun o iwadun ani tanwin fil ismi mufrad. Wa yunsab. Yunsab kañum yukhfadu bil ya. Aywa. Wa yunsabu wa yukhfadu bil ya. Ene nasbire, ene jarrire ya. Kanko musanna. Fan nasbu, so en ngari e misal nasbu, nahwu ko wayno ra'aytu zaydayni, mi yii zaydaaji ɗiɗi ɗi. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko ra'aytu ko fi'lun fa'il, az-zaydayni maf'ulun bihi mansub. Bil ya, ay, ɗo ko baɗiraaɗo nasba. Ya, alaama nasba ko ya. Ay. Al maftuhu ma qablaha. Ya mo ngannduɗaa ko ardi ɗum ko nasba, ko wayno Zayday. Ay, da o ko nasba, Zayday. Kañum ardi ya o. Al maksur ma ba'daha. Ko sakkiti o ya o, koko kasra, ko wayno ni. Ay, Zayday ni. On noon ya noon ko niyabatan anil fatha, ko lomti ɗon ko fatha, sabu eɗen nganndi nasbirte ko fatha. Jooni noon kala ko ari caggal mum en nasba tan, anndu ɗum ko naa'ib won. Ɗum waɗi wi niyabatan anil fatha, li annahu musanna. On noon en waɗude ani tanwin fil ismi mufrad. Wal khafdu, khafdu kañum nahu ko wayno marartu bi zaydayni. Mi wertiima zaydaaji ɗiɗi. Ay, marartu bi zaydayni e ra'aytu zaydayni, kañum fof so a ƴeewi zaydayni ɗum mbinndoraaɗe ko gootum. Kono noon ɗo ko jaaru majruur, bi zaydayni, i'raab marartu ko fi'lun faa'il, bi zaydayni ko jaaru majruur. Wa alaamatu jarrihi al ya, maali jarro ko ya, al maftuh ma qablaha. Ya mo ngannduɗaa ko ardi ɗum ko, koko waɗa fatha. Al maksur ma ba'daha, ko ngannduɗaa ko sakkiti ko, koko waɗa kasra. Ani tanwin fil ismi mufrad. Aywa. I'raabu jam muzakkar salim. Mbaɗen i'raabu jam muzakkar as-salim. Sabu en mbino ko waɗirte i'raab huruf ko nayi. Jooni en kaali heen ko woni i'raab at-tasniya. Ngara en jam muzakkar salim, kañum holno waɗirte i'raab. Thumma shara'a fi bayani al-qismi ath-thani. Caggal o naatini e sharhinde feccere ɗimmere nde, wa huwa, nden feccere woni jam'ul muzakkari salim. Jam'u muzakkari salim. Fa qala, o wi, wa amma jam'ul muzakkari salim. So yi noon jam'u muzakkari salim, fa yurfa'u bil wawi, waɗirte rafu ko waw. Wa yunsabu, ina nasbire, wa yukhfadu, waɗire khafd, wa jar bil ya, ya. Ay musanna, mbin waɗirte rafu ko alif. Kono amma jam'u muzakkar salim noon waɗirte rafu ko waw. Aywa. Yunsabu wa yukhfadu ɗum bil ya. Ɗo noon kanko e musanna poti ɗo. Musanna nasbirte ko ya. Jam'u muzakkar salim kañum ne nasbirte ko ya. Musanna nasbirte ko, jarrirte ko ya. Ko noon ne kadi jam'u muzakkar salim nasbirte, jarrirte ko ya. Ɗum waɗi o wi, wa amma jam'ul muzakkar salim, wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko al wawu harfu atfin aw al isti'naf, amma ko harfu shartin wa tafsir. Jam'u ko mubtada marfu'un bil ibtida. Wa jam'u mudaf, al muzakkar mudafun ilayhi, majrur bil kasra az zahira. As salim ko ɗum ko na'at, maanaam ko sifa wonande jam'u. Wa na'atul marfu'i marfu'un. Fa yurfa'u al fa'u waqi'atun fi jawab amma asharti. Yurfa'u kañum ko fi'lu mudari, ko fi'lu mudari mabni lil majhul. Wa na'ibul fa'il mustatirun jawazan taqdiruhu. Ya'udu ala jam, ruttito ko e jam. Wal jumlatu min al fi'li wa na'ibil fa'il fi mahalli raf'in khabar mubtada wa huwa jam. Wa jumlatu mubtada wal khabar fi mahalli jazm jawabu shart wa huwa amma. Aywa, o wi fa yurfa bil wawi, waɗirta rafa ko wa jarun wa majrur. Bil wawi kañum ko jarun wa majrur muta'alliqun bi yurfa. Wa yunsabu wa yukhfadu bil ya. Wa i'rabu, to ɗum i'rab mbiyata ko ka nazirihi fima marra fil musanna. En kaalino tan, hoɗo ƴeewata tan koko kaalnoɗen e musanna ko, kaalta ko wayi noon tan e ɗo, sabu ko gootum. Yaani ɗum firti ko anna jam'al muzakkari salim, ay jam muzakkari salim, yu'rab, ina waɗire i'rab, haalata raf e haal raf, bil wawi e waw. Wa yu'rab, ina waɗire i'rab, haalata nasb e haal nasb, wal jarra jar bil ya ya. Taqulu, aɗa wiya, jaa zayduna, zayduji ɗi ngari. Ɗo ko jam muzakkar salim. Wa ra'aytu zaydina, mi zaydi ɗi. Wa marartu bi zaydina, mi wirtim zaydi. Wa i'rabu, sabu i'rab mbiyata ko jaa, kañum ko fi'lu madi. Wa zayduna fa'ilun marfu'un. Ko fa'il mbaɗa rafu. Holko rafi, holko woni alama rafu o? Ayi, wa alamatu raf'i al waw. Ko waw o woni alama rafu o. Niyabatan noon ane damma. Waw o noon lomti ɗon ko damma li annahu jam muzakkar salim. Sabu zayduna ko jam muzakkar salim. Wa ra'aytu az-zaydina. Ɗo ra'a ko fi'lu madin, wa ta damiru mutakallim, fa'ilu mabni ala dam fi mahalli raf'in. Wa zaydina, zaydin ɗo ko maf'ulun bihi. Mansub wa alamatu nasbihi al ya. Al maksur ma qablaha, al maftuh ma ba'daha, li anna jam zakar salim. Ay, wa marartu bi zaydina, mi wertima zaydiji ɗi. Wa irabu, so ira mbiyata ko marartu ɗo ko fa'ilun. Ko fi'ilun wa fa'il. Bi zaydin noon ko jaru majrur. Ay, al ba ko harfu jarrin, wa zaydin majrurun bi ba, wa alamatu jarri al ya, al maksur ma qablaha, al maftuh ma ba'daha, li anna jam zakar salim. Aywa. Ɗum wonno feccere ɗimmere. Feccere tati ne i'rab al asma al khamsa. I'rabul asma al khamsa. Wa amma al asma al khamsatu. So tawi noon ko asma'uji khamsa, fa turfa'u, kañum ene mbaɗira rafu bil wawi. Wa tunsabu, ene mbaɗira nasba bil alifi. Wa tukhfadu, ene waɗira jarra bil ya. Wa amma al wawu harfu atfin. Al wawu harfu atfin. Amma kañum ko harfu shartin wa tafsir. Al ashiya mubtada marfu bil ibtida. Al khamsatu na'atun lil asma wa na'atun marfu marfu. Fa turfa'u al fa waqi'atu fi jawabi amma. Turfa'u kañum ko fi'il mudari mabniun lima lam yusamma fa'iluhu. Marfu wa alamatu rafi ad-dammatu zahira. Wa na'ibul fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu hiya ya'udu ala al asma. Wal jumlatu min al fi'l wa na'ibul fa'il fi mahalli raf'in khabar mubtada huwa al asma. Wa jumlatul mubtada wal khabar fi mahalli jazmi jawab shart wa huwa amma. Bil wawi, al ba ko harfu jarri, wal wawu ko majrurun bil ba, wa alamatu jarri al kasra zahira, wal jaru majrur muta'alliqun bi turfa. Wa tunsabu kañum ko noon, al wawu ko harfu atfin, tunsabu ko fi'il mudari mabniun lima lam yusamma fa'iluhu. Ay mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Kañum e mabniyun lil majhul ko gootum. Tunsabu, aɗa wiide mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Maha tan ko ngannduɗaa fa'il o innaaka. Ene gasa wonde ni taw fa'il wona majhul, kono noon o haalaaka. Aywa. Ko noon ne kadi mbirta mabniyun lil majhul, maanaam ko mahid e wasde anndeede e majjeede. Ɗiɗɗi fof ko ɗi gootum. Mabni lima yusamma fa'ilu, kañum woni mabni lil majhul. Aywa. Marfu'un bi dammati zahira. Wa na'ibul fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu hiya. O ne ya'udu alal asma aidan. Bil alif al ba ko harfu jarri, wal alif majrurun bil ba, wa alamatu jarri al kasra al zahira, wal jaru wal majrur muta'alliqun bi tunsab. Wa tukhfad al wawu harfu atfin. Tukhfad fi'l mudari mabni lima lam yusamma fa'iluhu. Marfu'un bid damma. Wa na'ibul fa'il damir mustatir jawazan taqdiruhu ya'udu alal asma. Bil ya. Ɗo al ba ko harfu jarri. Wal ya majrurun bil ba, wa alamatu jarri al kasratu zahira. Wal jaru wal majrur muta'alliqun bi tukhfad. Yaani ɗum firti ko annal asma al khamsata. Ay asma khamsatuji ɗi halatu raf'i bil wawi. Tu'rabu halatu raf'i bil wawi. Madirte i'rab to bannge rafa ko wawi madirte rafa. Nahu ko wayno jaa akhuka. Wa i'rabu, so waɗi i'rab mbiyata ko jaa ko fi'lu madin. Wa akhuka fa'ilun marfu'un. Wa alamatu raf'ihi al waw, ma rafa ko waw, niyabatan anil damm, waw ɗum to ɗon ko damm, li annahu min al asma al khamsa, sabu jeeya ko asma al khamsa. Wa akhu mudaf, wal kaf mudafun ilayhi. Mabniyun ala al fathi fi mahalli jar. Kono wa tu'rab, wa tu'rab ɗo halatu nasb bil alif. Tawi ko halatu nasb, madirte nasb, madirte i'rab. Ay, haala nasb, haala i'rab ko, walla alamatu i'rab ko alif. Aw ko en ra'aytu akhaka. Wa i'rabu ra'a kañum ko fi'lu madi. Wa ta ko damirul mutakallim. Damirul mutakallim fa'il. Wa akha maf'ulun bihi. Mansubun wa alamatu nasbi al alif. Niyabatan anil fath li annahu min al asma al khamsa. Wadde asma al khamsa waɗirte i'rab ko alif. Tawi ko halatu nasb. Wa akha mudaf wal kaf mudaf ilayhi mabniyun ala al fath fi mahalli jar. Wa tu'rab halatul jar bil ya. So noon ko halatul jar, madirte i'rab ko ya. Nahu ko en marartu bi akhika. Wa i'rabuhu, so tawi ɗum i'rab mbiyeɗa marra ko fi'il madin, wa ta damirul mutakallim fa'il bi akhika, al ba harfu jar, wa akhi majrurun bil ba wa alamatu jarri al ya. Niyabatan anil kasra li annahu min asma'il khamsa. Wa akhi mudaf, wal kaf mudafun ilayhi mabni ala fath fi mahalli jar. Aywa, o wiino ɗum noon, wa tuqasu baqiyatu amsila ala hadha misal. Akhuka no kaldira, akhuka noon kaldirta tan keddiɗo akhuka, hammuka, famuka, zumal. Aywa, ɗum woni wa tuqasu baqiyatu al amsila ala hadha misal. Aywa. Ngaren cakkitiiɗo woni i'rabul af'al khams. En janngi tasniya, en janngi i'rab jam zakar salim, en janngi asma'ul khams, ngaren af'alul khams. Wa ammal af'alul khams, so wonaa ko af'alul khams ɗi, fa turfa bin nun, waɗirte rafa ko nun. Wa tunsab wa tujzam bi hasfiha. Aɗe jazmire noon hasfude nun o. Wa ammal af'alul khams fa turfa, wa amma ko al waw harfu atfin, amma ko harfu shart wa tafsir. Al af'al mubtada marfu bil ibtida, al khams na'tu lil af'al wa na'tu al marfu marfu'un, fa turfa al fa'u waqi'atun fi jawab amma, turfa fi'lu mudari mabni lima lam yusamma fa'iluhu marfu'un bi dammati wa na'ib al fa'il damir mustatir jawazan taqdiruhu ya'udu ala al af'al. Wal jumlatu min al fi'li wa na'ib al fa'il hiya wa ma utifa alayha fi mahalli raf'in khabar mubtada. Wa huwa al af'al wa jumlatu mubtada wal khabar jawab shart wa huwa amma. Bin nun al ba harfu jarrin wa nun majrurun bil ba wa lam jarri al kasra zahira wal jar wal majrur muta'alliqun bi turfa. Wa tunsab al waw harfu atfin, tunsab fi'lu mudari mabni lima lam yusamma fa'iluhu marfu'un bi dammati wa na'ib al fa'il damirun mustatirun jawaz taqdiru aidan hiya ya'udu ala al af'al. Aywa, ɗino kaldirɗen ɗiye ni tan, ko noon tati kaldirten ɗiɗo. Aywa, ɗo de jarani ko eɗen jaajno hen, en ndewat hen tan ɗum laawol gootol, sabu en pirlitima ɗum, en kaali ɗum, en kalti ɗum, waɗi en jaajnotake hen no feewi. Eɗen wal jumlatu ma'tufatun ala jumlatu turfa. Wa tujzamu kañum al waw ko harfu atfin, wa tujzamu fi'lu mudari mabni lima lam yusamma fa'iluhu wa na'ib al fa'il damiru mustatirun jawazan taqdiruhu hiya ya'udu aidan ala al af'al. Wal jumlatu ma'tufa aidan ala jumlatu turfa bi hasfiha. Al ba ɗo harfu jarrin wa hasfi majrurun bil ba wa alamatu jarri al kasra al zahira. Wal jar wal majrur tanaza'a kullun min tunsab wa tujzam. Fa inda basariyyi muta'alliqun bis thani wa inda kufi muta'alliqun bil awwal. Hono kalirɗen naane. Wa hasfu mudaf wal ha mudafun ilayhi mabni ala sukun fi mahalli jar. Li'anna ismu mabni la yazharu fihi i'rab. Yaani ɗum firti ko anna al af'al khamsa, ay af'aluji khamsa ɗi tu'rab. Aɗa mbaɗire i'rab fi halati raf'i, ha raf bin nun e nun. Nahwu ko wayno yaf'alani. Ay yaf'alani, sa waɗi ɗum i'rab, mbiyata ko yaf'alani ko fi'lu mudari on. Ko fi'lu mudari marfu'un mbaɗa raf, wa alamatu raf'ihi thubutun. Ma raf o noon ko thubut tabitgol nun o. Nun on niyabatan ani damma, lumtiɗon ko damma. Li annahu min al af'al al khams, sabu kanko ko af'al al khams. Wal alif, alif o fa'il mabniyun ala sukun. Ko fa'il mo ganduɗa ma heeɗe sukun fi mahalli raf'in, place raf. Wa tu'rab fi halati nasb. Aɗa waɗira i'rab e ala hali nasb bi hasfi nun e momtude nun. Nahwu ko wayno lan yaf'ala. Ay hasfu nun. Wa i'rabu, sabu ɗum i'rab mbiyata ko lan ko harfu nafin wa nasbin wa istiqbal. Yaf'ala nun ko fi'lu mudari'un mansubun. Ko fi'lu mudari mo ganduɗa ko nasbaɗo. Holko nasbira? O nasbira ko lan. Holko woni alama nasbi o? Alama nasbi o ko hasfu nun, momtude nun o. Ɗum waɗi o wiyani lan yaf'alani, mbiyeɗa ko lan yaf'ala. Wal alif fa'il. Wa tu'rab aidan fiha, aidan bi hasfi nun. E mbaɗire i'rab alhaali jazm momtude nun. Nahwu ko wayno lam yaf'ala. Lam yaf'ala. Wa i'rabu lam ko harfu nafin wa jazmin wa qalbin. Wa yaf'ala ko fi'lu mudari majzumun bi lam. O nasbira ko lam. Wa alamatu jazmi, maalo jazmi o kañum ne ko hasfu nun, momtude nun. Wal alif fa'il, alif woni fa'il. O wi wa qis ala zalika baqiyatul amsila. Ya qisa e ɗum ɗo, jeruji keddiɗi ɗi, yaf'alani, mbiɗo af'alul khamsa. En jangi yaf'alani, e no mbaɗirɗa i'rab yaf'alani, kono noon tan mbaɗirta e yaf'aluna, e taf'aluna, e taf'alani, e taf'alina. Kañum fof ko no mbaɗirta e i'rab. Aywa. Hande ɗum wonno windande meɗen. Aɗa ñaaga so tawi a suwa waɗde abonné, mbaɗta abonné. Kono noon kadi si a jogii heen naamnde, aɗa waawi addude e commentaire uji he.